onon to carte wonno min jewoni heddi ar on jumani nde tawno so tawi leñol gol rendi wiyama eɗen cuɓo hol poɗɗo wadde yewtere conférence e nder gendiyankol ɓe neɗɗo sohlimo yerodoro Mamadou Fati Diary on jumani sabuno pulaar wiyata ni so baroɓe dokimo radio dingiral wawiɓe pelli hettiko kural gotal mbaroji mammiɓe tindimo e dental ngal elle tottema taw ko danna tawde ko kural gotal hetti tottete ko danna kanko noon ko danna eɗen faami kala ko ittede waɗi dow wuli le wuli kambuga botako no wiyeteno jeggat men e gambi ɗo en gambari memen moyto jana fonda suwa sigeje ɗiɗam on saaha doro Mamadou Fati Diary so tottama haalirde o heeɗi micro o ƴewata kanko ko foti dañde ko ala o yiyat tan ko leñol ngol so en gari en tawi ngoye renno en nokkat needi nde tawno kanko e waaɓe no makko ko wayno jaalal leñol Mamadou Samba Diop murtuɗo ko wayno El Hadj Baba Malen ko wayno gelongal Fouta omo ganduɗa ko Ndiaye Seydou Amadou ete tampere nde dañmi e nder gurdamam mi yiɗi ɗum Allah mi weltima saabu Allah on mamtani kam nde ɗo tampere saabu heftinde ne dardam Allah jarama on jarama ñande jambareɓe Mauritanie jagga jiggo Tafsir en Youssouf Gueye en e woɗɓe Saydou Kane en Ibrahima Sarr alay sagal mi siftoro kala ɗo gonmi Ibrahima Sarr e Saydou Kane mo darodimi haɓanade ɓamtare ɗemgal men neɗɗo jagge ɓoore haɓɓide enne isum gueɗe ɓurɗe bonde enne aduna ɓe mbaɗama ɗum to wallata to so yeehi ha muusi jibgo taxibre bandiraɓe tinɗe muñe ñagoɗen en fof Allah gueɗel gotel tawde tan murtuɗo Joop tawani en ɗo kala ɗo woni aduna he kanko tan goto ko kono ko daroɗen en kaɓane en fof somo wuuri kanko tan goto wawi lomtade hen ñagoɗen Allah hoto murtuɗa ɗo bandiraɓe moƴƴi wette ɗum ndeke noon so Allah waɗi koddirejo mum egginiɓe Allah waɗi koddirejo mum min wurni kam fawoya menen tampere ndekene kamɓe wirniɓe birnate mboɗo dari oɗon dari kaddi gurdam miijoji ɗi ɓe donino dalƴolnoɗe e mabɓe en donno ɗiɗon miijoji eɗen dalƴiɗen e mabɓe ha saria e potal ndimago ɓaleɓe Mauritanie laato duuɓi nogas Allah uddi noppam ɗi duuɓi nogas mbaɗa woni niɓɓere bandiraɓe moƴƴi men e tedduɓe duuɓi jeegom Mauritanie Libye Irak ene jiilome bonɓe jambereɓe jaggama mbarama ɗo murtuɗo woni aduna fof yo adde ware Allah waɗi men niɓɓere nono suurima tinɗen ciftere nden Tijjaani an ɓelrumomo yaafoma jambaro ene sekka radio ji holde ceerno murtuɗe neno woni mbaɗa majji tinɗen ciftere no Yerodoro Diallo o jambaro moƴƴi wonide sedi dariɗo e haare men darinoɗo holto ceerno murtuɗo woni penale fof Yerodoro Diallo ene saktude ne radio ji eyyi Allah dandi wari jambareɓe eyyi mi arti enne Mauritanie noppi ene cukki neɗɗo jangga rondo gande duuɓi joɗo duuɓi nogas noppi mum ko bindol hay nenam mi wawa haalude mum so tawi ene wawa janggol bandiraɓe to ɗumen muusi kol Tengelle Ba meeɗan dañde ɗum Souleymani Baal meeɗan won dañde ɗum Umaral Fouti meeɗan dañde ɗum dendagal ɓiɓɓe halpulaare ɓe jibinaɓe mum e aduna o jambareɓe darniɓe leñol ngol meeɗan dañde holo oɗo musidɗo mo dañi kono mi yettiri ɗumen Allah e nulaɗo muɗum enen ko hodde e dow ɗum mi ari mboɗo ñawi e Mauritanie mi jokki haare pinal mi jokki hen haare politique yimɓe fof ne ganda ɗum Sénégal Mauritanie Gambie Guinée Bissau Mali ha Burkina Faso bang yo bang bandiraɓe moƴƴi ɓe kadi ɓe sappo e joyi ujunere neɗɗo Sénégal ɗo totta ɓene seedanteje Pulaar tawi ko laamu Suufi Mamadou Ndoye dillini enen bang yo bang leydi ndi tawi noppi enen ene cukki safara o ene muusi ene tiiɗi nogas e ɗiɗi million walla nogas joyi million enen CFA yaltin ɗum men ene weeɓani mbaɗa sippire hen ko Allah USE fed Amed Mali Gaye nde
ceerno ba en boubacar kane en ko kañum tottimi bio en e gardumi garmi france wiya safar 9 woto ko temedere e capanɗe jeegom ujunere en nouveau franc mbiyen nogas joyi enen ujunere enen euro noppi ɗiɗɗi fof ma won capanɗe joyi ujunere euro mboɗo jogui ko wiyete sécurité social kono kañum rondata ko ene safar o ene gueɗe gueɗe eyyi holto ndin jawdi ene heɓete kadi taw ko machine ngaji ɓuɗɗi nellitade ete kadi ina foti kadi joguede ko machine kadi faboya taw o so boni ɗum to lomto hay goto meeɗani ñagade mbuuɗo hay goto meeɗani ñagade ar